KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade koppareeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka koppareeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jokli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma. S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Pili TV, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama no haanirta ni. Ko dañde tigi weltaare huccitde e mon no min ngoowi waɗde e kala sahaa. E émission men, Miin e Mon, en ngartii addande mon kadi artiste ɓe ngannduɗaa peut-être oɗon njiɗnoo yiide ɓe e nder émission Miin e Mon. Hitaande hesere nde mi yii mon émission Miin e Mon ko wayli ko heewi, inchallah. Wiide mon kadi bonne et heureuse année, hitaande aaɓnde mbalaande, oɗon nganndi ko njiɗan koye mon. Yo Allah waɗan mon ɗum juutde balɗe e cellal, sutura keewɗo, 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 keewɗo. Min Fa Ndiaye Mori mon souhaité bonne et heureuse année 2023. Mala jooɗe banam gorko, se nomme Adama, o wiya Dalide, mi salminiima. Assalamu aleykum, Fa Ndiaye. Mi salminiima, mi salmini kadi yeeɓooɓe Pindi TV fof e émission Miin e Mon. Voilà, avant de commencer, mboɗo waɗa souhaiter bonne année à tout le monde. Hitaande moƴƴere, hitaande jam, hitaande cellal. Voilà, je profite de l'occasion aussi pour te dire joyeux anniversaire, sista. Voilà, yo Allah waɗane ko njiɗɗa fof. Franchement, min mbeltiima e golle ma. Wa, ko wiyetee ko yeeso tan, so Allah jaɓi. Inchallah. Merci, Dalide, mona jooɗe cukalel tokosel. Mi won émission Miin e Mon ne adori yaltinde ɓe ngannduɗaa peut-être no jogii talent, haa pas possible, mais onon ndonki yiide men. Ko e nder émission Miin e Mon njeeton ndi ngannduɗaa, hay gooto meeɗa yiide men, mais ko mo ngannduɗaa hannde min mala watti e makko hakkille no feewi, il se nomme Moïse. Moïse. Assalamu aleykum. Fa Ndiaye. Ça va? Salminiima. Aɗa selli? Mi salmini kala jeeɓoowo Pindi TV. Kadi année keso mo naatɗen o, waɗi souhaité Happy New Year enen fof. Yo Allah newnan en enen fof dal. Kadi happy birthday. Jooni tinmi hannde o anniversaire ma quoi, so a haalino gila e law wooda ko min ngaddori. Eyi. Hay so ko freestyle ni, mooy loolu. Aha. Tigi. Eyi, on njaaraama. Merci. Moïse, ko woni ka kersuɗo mi? Non, non, mi hersaanima de. Aɗa anndi min wii mon, onon rappeur uji paawɗi min alaa e mon haaju, min ko sukaaɓe ɓe ngoni sehilaaɓe. Moïse an naatti e groupe o. Mais Moïse, pourquoi Moïse o? Non, Moïse, aɗa anndi innam goonga goonga ko Moussa. Donc Moussa noon tan, e yettoode? Konte. Konte, Seydi Konte. Maaro gila mbaɗa woni cukalel, sahaa ɓe mbiya Moussa, ɓe mbiya inndeeji goɗɗi. Noon Moïse o ardi quoi. Mi yahat tan tout le temps Moïse, Moïse, Moïse. Comme no mbiyata Amadou ni, ɓe mbima Amzo, comme noon tan. Hi ha nan mi rap, min pourquoi pas, taade yimɓe ngandiri e Moïse déjà. Pourquoi pas mi ƴetta nden innde quoi. Tigi. Moïse o ɗon ummori. Merci, mamin ngartu no foti duuɓi jogii toon ko cukalel tokosel, mais aussi o fuɗɗiima waɗde golle payɗe no feewi. Mamin ngartu heen. Njehen ƴeewoyen jenngal, ngarten, mbaawen kadi waɗde découverte walla en mbaawa waɗde présenté invité ji, mbaawa yaade kadi e question ngaji ɗi to Aly Fall woni caméra o, ko ma fille adorée, se nomme Diary Seydi Ndiaye, wondude mo ngannduɗaa woni Thiat Waalo. Ƴeewoyen Aly Fall, ngarten. Tigi, hannde bismiima e plateau om, ko mo ngannduɗaa hannde onon njiɗnoo mon yiide no feewi. Ɗo kam ko galle makko, se nomme Adama Ba. Adama Ba jeyaa ko to Sinthiou Garba, kanko Adama Ba noon, ene mbaawi wiyde o jeyanoomi groupe gooto, kono actuellement on groupe natti yiyeede, mo anndin men holko saabi ɗum. Kono Adama Ba noon fuɗɗiima ko ngannduɗaa ko woni rap en 2015. Adama Ba, hannde wiyetee Dali 2 waɗi ko ngannduɗaa ko woni projet baɗtaaɗo haqqille o sahaa no feewi. Kono ngannduɗaa ko woni Yiyeme ko heen jeyaa, Yiyeme ko heen jeyaa. En njiyii kadi son mo ngannduɗaa woni Yiɗde mo waɗdi Ousmane Gangue. Mo ngannduɗaa heewɓe hannde, bon, wonɓe amoureux ɓe, min mi wonaani amoureuse. Nde keɗoo ɗum no koye ɓeen jeyeɗaa mala anndi. Fanta ne jeyee e son ɗi ngannduɗaa min ne weli kam no feewi e son uji makko, kono ko ngannduɗaa woni Koni. Koni tout le temps, ko ngannduɗaa ko woni titre aji makko ɗi ne waɗa différent no feewi. Pourquoi titre aji ma ɗi Koni, Fanta, Yiɗde, ɗiɗo? Ko wiide musique, c'est une diversité, ko façon mo nganndanɗaa hoore ma waɗde exprimé, taw wona e bannge gooto quoi. So a ƴeewi projet o, emin mbaɗi heen wolof, emin mbaɗi heen français, emin mbaɗi heen pulaar. Voilà, langue maternelle o quoi. Ɗum fof haa gooto fof woni mélomane uji mbaawa yiide heen koye mumen. Et tout waɗa diversité, kala keɗiiɗo, voilà, daña heen ko weltini ɗum en fait. Voilà, ɗum noon tahi oɗon ɗum ɗo, oɗon choix. Oɗon choix. Ok. Dali 2, 2015 puɗɗuɗa musique. Est-ce que Dali 2 ko rap tan watta walla afrobeat? Ma yimɓe ngannduy ɗum, mais aan mala yiɗi ngarta heen. Parce que mbiɗen mbiya non, Dali 2 ko musique, ko musicien complet parce que ko mema ɗo, o mema ɗo. Effectivement, carrière am mi waɗaani tan envisagé waɗde rap. Voilà, so a ƴeewi musique o jooni no waɗirta évolué ni, a waawa waɗde case o e côté gooto. Ɗo, kañum noon woni base o, ɗoon min puɗɗori. Mais on va avec le temps, aɗa anndi hannde musique waɗi évolué. Voilà, tendance o wona rap tan namdi. Aɗa waawi wonde rappeur, mais kala to noddeɗaa, hannde a yiyaani des rappeurs ɓuri waawde waɗde featuring ko waɗooɓe, voilà, surtout côté Galsen o, waɗooɓe des trucs de mbalax et tout. Voilà, pour waɗde un petit peu, même de partout. Mais dans l'idée, wona rap tan waɗata, ko musique en général, en fait. Voilà. Ko mi parɗo pour kala baawɗo noddude mi e domaine mum, walla kala mo mbaawmi noddude e domaine am, voilà, taw mboɗo tawa ɗum heen. Non, ɗum wi kam, non, Dali 2, woni koye fottude RCB, ko carrière international woni e waɗde. Non, mi yii ɗum. Ah, en tout cas, koye liggey rek, koye liggey min ngoni, en fait. Voilà, on a beaucoup de sommets, minen min njogii ko plan de carrière. Voilà, min mbaɗi entamé nak, surtout avec ce projet. E minen njokka ɗum pour waɗde beaucoup de collaboration ɗi nganndanɗaa hoore mum ene waawi yaltinde min e région e sous-région o, pourquoi pas no mbiɗa ni, haa wona international. International. Merci Dali 2, mi huccindire e Moïse walla min Moussa, to ko Baba Moussa Ba to Mauritanie, man duwanooma julde baɗɗe e cellal. Amin. Sutura kewɗo chéri mama o. Amin. Seydi Aminata Faty Julde, Julde Aissata, Aissata Mourel, bandum Aissata Gallo, Korɗo Diallo, Coumba Bassoum, e galle o fof, mo limti kala juuma nan ɗon. Moïse. Moïse MC, de son vrai nom, Moussa. Moussa, âgé de 19 ans. Suka mo ngannduɗaa hannde, min nana watte mo ko haqqille no feewi. O jeyaa ko to Sadel. Moïse waɗi son ko ngannduɗaa ko woni Mbaadi Aduna. Bon, cukalel tokosel wi ne waɗa message yimɓe ɓe. Mo artu heen. Ko ngannduɗaa ko woni Hayo Giɗelam, koye son uji Moïse, NFEG. Ko son mo ngannduɗaa mo watti heen haqqille no feewi. Ko Haaju ma. Ko Haaju ma, ko Ko? Kala gañam tan. Gaño ma? Aɗa jogii gaño quoi? Non, wasata. Ah. Tigi. Ah, ɗum ɗo ngannduɗaa ko woni Bandi. O wi ko min woni bandi. An woni bandi o? Tigi rigi kay. Woni bandi o de. Non, mi woni bandi mawɗo o. Tigi, o wi noon, haa jooni, Yawlay Gis, e ko ngannduɗaa ko woni son uji makko, kono ngannduɗaa ko woni haala. Woni jooɗotooɓe tan na haala, na haala, na haala, na haala. Moïse, a meeɗi waɗde émission télé? Non, c'est la première fois. Ndeysaan. C'est la première fois mbaɗa télé. Hay ɗum ni, affaire ɗe bettu kam seeɗa. Parce que hanki hedde 19 heures tan, o waɗi message, demain, midi 13 heures quoi. Ndeysaan, ayi. Après, mi faamaani, ngarmi e makko, mbi an boy, ɗum ko woni? O wi non, Fa Ndiaye noddi am naane quoi. Mbi Fa Ndiaye Pindi TV o yeeyi. Mbi an ok. Après, o haalni kam affaire no waɗirta déroulé. Mais ok, ça fait un plaisir quoi, pourquoi pas njehen. Kadi, ko occasion mi waɗata promouvoir projet am. Yalti 24 passé o ɗo, 24 décembre. Projet o wiyetee ko Olel. Mi waɗi ɗum bossé. Mamin ngartu heen. Mamin waɗan ɗum ɗo. Torko. Mala yurmo ma ka cukalel o woni première fois ma ɗum ɗo, kono wona jollo. O Ousseynou dariima heen no feewi, no feewi. Aliou Seyni, Aliou Seyni kay. Ngannduɗaa, machallah, darnde mum ko tiiɗi. Kadi mbaɗa salmina mo de passage ni comme ça. Kanko e Tiis, e Malien fof, ah. Tigi. O dariima e émission o, kono wonde mo première émission o, est-ce que aɗa yeeɓatno émission Min e Mon? Si, si, mbaɗa yeeɓatno no feewi kay. Mbaɗa accanno heen hakkille, mais ɓammi yeeɓde ɗum ko temps émission Boy Diarra nde. Temps émission Boy Diarra. Gila nden mbattumi suivre ɗum haa jooni. Eeyi. Gila nden haa jooni aɗa yeeɓa ɗum? Gila nden haa jooni mbaɗa yeeɓa ɗum kay. Non, émission ko émission baɗɗo importance. Te surtout e minen wonɓe sous-région, wonɓe Daande Maayo ɓe, e minen artiste aji non professionnel ɗi. Parce que ça fait plaisir ngadda artiste mo anndaa raw, mo ngannduɗaa waɗaani taw presque hay dara ni. Aɗa hollira ɗum yimɓe, ɓe gacca heen hakkille, ɓe gacca heen hakkillaaji mumen quoi. Donc ça fait vraiment un plaisir. Ok. À part musique o, holko Moïse watta? En fait, min mi woppi jaŋde o ɓooyi seeɗa. Mbaɗanmi ko formation électrique. Cette année ci woni deuxième année am. Mooy loolu, ɗum tan mbaɗanmi, à part ɗum rap tan. Ok. Ɓurɗa jooɗaade ko to Samde walla? Non, kanji ɗi fof, sahaa mi junniroo wuro bannge, sahaa aussi mi faata ga. Noon tan. Sahaa ngarta ɗo. Ahan. Ok. Hol année nde ndaarɗa e musique? Musique, en fait, musique ki fuɗɗiri ko 2019, septembre 2019. Ko mi jaano Sadel, mi annda taske e taske ɓennu. Min e boy jam groupe amen, Lassa King, mbeɗa salmina ɓe de passage. Amin jooɗi, hol gaynam gooto, vidéo min mbaɗde son. O yimma min jiima wuro amen Delsa, Sadel, woni min mbaɗi ɗum wolbati, woni Delsa. Min pourquoi pas, après ngaddumi beat, mbi yo ar min nannga refrain. Noon minen groupe amen, minen mbinndiri son o fof, minen fof njooɗi, gofo addi miijo mum, min mbinndi son o. Min njehi studio, min prise, non, kanko prise ani ni, parce que o wino won nannga refrain o, mbimi ala, non, min nanngata, non, hakkille boy tan, mooy loolu. Après kanko o geddi. Groupe amen wi min ngar, min njaha min mbaɗa kolo kolo, min ndenndina kaalis, min njaha min prise ya. Min njehi Ngijolon, min prise son o, yalti noon, gaynaaji keɗi, ɓe mbi mbaɗa waawi beat, mbaɗa tego e beat, pourquoi pas mi continue. Mais nden mbaɗa hulno baam tina mbaɗa waɗa rap, kadi mi yiɗano o tina, ko mi cukalel. Eeyi, gila o fiide mi ga. Après, gaccumi ɗum. Ha fin 2020, taw mbaɗa ari Sadel vacances aussi. Hol gaynaaji am wiyeteeɓe Delta Force, ɓe mbino en mbadde mi son, taade mbaɗa waawi beat. Son o wiyetee ko Gilli Dooño. Mbimi ok, pourquoi pas. Mbammi déplacé Keur Massar ha Parcelles, juste pour waɗde répète. Après, ndokki am jour jeudi pour min njaha min prise. Taw min mbaɗa heñino, ɓe ngaraani. Min njaha min prise mi son, way comme ça, way comme jam foni. Njaha mi prise mi son, montumi première fois am concert. Son waɗi boum, ha kamɓe fof ɓe mbatti noddirde mi Gilli Dooño ni. Ɓe mbatti accude am hakkille no feewi. Gila nden mbimi pourquoi pas mi nannga rap au sérieux. Gila nden mbattumi, nden nanngumi no feewi. Non, pas o accino mi deeƴi, min sikkuno ma won noon nanngir ɗum tan. Mais finalement o acci kam, mataw kay mbaɗa wonno ɗon problème seeɗa. À cause de classe, ƴettoɗe en ni comme ça, gaynaaji mbatti arde galle amen, ƴetto nenam mbine piya, mbine piya miñam ni comme ça. Affaire ne waɗi dégénéré. Nden o noddi am téléphone, o wi mi woppu quoi. Kono jooni kam o faami. Non, jooni o faami. Kono rap wona ƴettoɗe tan. Ahan. Tigi, Dalida, a yii ɗum, ko cukalel tokosel ɗiɗo noon. So mi parii mi accan ɗum ni e juuɗe mon, parce que gaɗi ɗum e suudu yimɓe fof wiyama rento jaalal. Ko cukalel tokosel o yarata ko 19 ans, o waɗa rap. Enen nganndi kadi talent nane mo, te ma waɗ ɗum découvrir ko ɓooyata inchallah. E wiide mo kadi o woni première fois mo ko émission e Min e Mon, holno njiiɗa ɗum? Ouais, cool, hein. Ko wiide mo rek, bon courage d'abord. Voilà, affaire o kam weeɓaani. Mais so waɗi ɗum gëm rek, voilà, o waɗi ko nganndanɗaa hoore ma, ene waɗa propulsé carrière makko. Ça va, o yaltat heen so Allah jaɓi. Ouais. Tigi, to Bawzi woni? Sehil am o Bawzi. Ñaama leeɓi. To ñaama leeɓi woni? Non, c'est pas. Peut-être mataw tawa nanndira e makko. Namdam to woni quoi. Min ko kaldi on nanndiri. Min ko nanndirmi ko bannge, kono aan e Bawzi onon ngonno so kikiiɗe jamma e ñalawma. Ouais, ɗum ne woodi. Minen ngonno groupe à un moment donné, voilà. Jooni, effectivement, gooto fof ƴetti carrière mum bannge, parce que y a eu des malentendus. Konko o ƴetti ɗum ɗo carrière ñaama leeɓi, an ƴettuɗa carrière Fanta. Attends, je t'explique, voilà, peut-être divergence d'idée nden ɗon. Minen ngonduno groupe en 2015, voilà, ko min taro min ngonno. Voilà, à un moment donné, o waɗi post mo nganndanɗaa hoore ma ene waɗi divergence e internet he. Voilà, ɗum addi frustration keewɗo. Post o no wayno? Post o ko o wino, je pense, so mi yejjitaani, voilà, ko kanko jooni woni continude laawol makko. Voilà, heddiiɓe peut-être ils l'ont abandonné, ngoppi hip hop, taw wonaa noon yaari quoi, taw affaire. Mais no waɗi on post, est-ce que a noddi mo pour anndude? Nde waɗi on post, voilà, taw déjà y a de petits trucs qui étaient entre nous. Voilà, holko kewno. Après, voilà, je me suis dit, voilà, ça fait l'occasion ko nganndanɗaa hoore ma gooto fof yaha bannge mum quoi. Normal, onon poti yewtidde, paamondiron quand même. Non, franchement, min jewtidani. Parce que y avait beaucoup de trucs dedans. Voilà, y avait détail uji keewɗi nene nder avant ɗum ɗon en yetto. Voilà, ɗum ɗon yetti kadi, voilà, affaire o haaɗi ɗon quoi, woni groupe o et tout. Voilà, jooni gooto fof gère carrière mum solo. Mi nodda mo téléphone. An ƴeewata. Mala wawi noddude mo téléphone, ƴeewtiɗon, kaldon. An ƴeewata, an ƴeewata. Nous, on est jeunes, hein, voilà, tranquille. Salminaama noon, anndi ko wasde faamodire tan, kono alaa problème, kanko aussi o alaa problème. Kono ko noon, bon, ko Oustaz Modou Fall wiyete ko. Sa wayri giɗo ma tan, ƴeew taw waaji ɓe ndewaani ɗoon, nan ɗoon. Ɗum noon, alaa ɗo ɗoon, peut-être ko wasde nandirde tan e konngi. Mbaɗen décortiquer son ma gooto, mo ngannduɗaa min mi watti heen no haqqille no feewi. Fanta, ngarten, njahen kadi question ngaji goɗɗi. Min no jaɓiɗami ko Fanta, kapoɗo yaade ɗo heñi mbiɗa kam ha next time, yeah. O debbo dari woni top, mi darmo tan nde mbaɗmi vague, tawi o dari andi kam, andi tan ɗo kandi shop, yimo koyɗol every night. So wonti gonga mami am, baby you the on my mind. Ko an tan hoɗe haqqillam, yeah. Elle était magnifique, tayo ko mannequin, so jalanima cikkata ko urul ayni, Fanta jarabi ko ano. Ndeysaan. Be mi innirima hani. Jinmi wuurde tan to maɗo. Gilla me maɗa kayne pori. Fanta jarabi ko ano. Be mi innirima hani. Jinmi wuurde tan to maɗo. Gilla me maɗa kayne pori. Jege ma, def la soxna ba ñuma. Suñu àndane fo munti dem nga tàgguma. Wóor na ma, yaa fi ne be kafuma. Su yema ma, kidnappé ma bëgg na. Eh, then this one di la la, you the only one. Then you da fa no mami ada, oh oui. Mi sehil woni giɗo woni aduna. So mi yima ma mi nayo Fanta ajana. Kono mani, I'm feeling love, mi goli ɗi ngala to kaaɗi. Nden yahde haala mati okki ma fi. Yimma, wala ha wonta jumri am. I show you love, wonta gonga mi ƴettuma. Minema, wonta hamsi jumri am. I show you love, wonta gonga mi ƴettuma. Eh, be. Jinmi wuurde tan to maɗo. Gilla men maɗa kayne pori. Fanta jarabi ko ano. Fanta jarabi ko ano. Ah, mi décortiquer Fanta de, ko woni problème e Fanta? We, Fanta ko histoire, hein. Ko debbo goto mo coyno men lawol, omo waɗi ham marqué ha joni. Ha o saha hande o, voilà, kanko hedde haqqillam. Debbo goto? Debbo goto. Fottuɗa e non, est-ce que Non, je t'assure pas. Ko visif watta ko wiyata ko. Est-ce que on a mala? Je t'assure que ha joni kan, Fottuɗa e mo? Taw mboɗo yaha jooma, lawol Almadi he, en fait. Lawol Almadi, Ouais, ouais. À quelle heure? Côté 17 heures en, heure d'habitude, heure normal. De la Renaissance, on a mis mal. Ah, c'est pas, mais en tout cas, omo hedde haqqillam quoi. Quelle heure? Kanko tagi côté 17 heures en, 18 heures to nangue ɗum nen, aɗa andi on saha. Nangue no wuli. Non. Est-ce que fotani? A fotani yimɓe joni ko holɓide mo ko Fanta wiyete. Ene wawi won, kanko haalni ham. A nanani mbimomi, no mbiyata o wiyam ko Fanta. Mais oɗon instant taw mi heñi en fait. Voilà, o wi il faut yaha. Komi pottuɓe, voilà, jimomi, je l'ai apprécié. En tout cas, ko debbo njoolo, hein, debbo njoolo, jontaɗo, hein? Kanko ɓurma dande seeɗa, aha. Non, pas tellement, wojjani noon fof. Dafa xeereer quoi, ko jolfo wiyata o. Eyyi, o ɓawlaani, mais ko jooɗo, ko njool seeɗa kay. Ko njool. Démarche makko tan kay waɗi affaire. No yarata ni. Non, min, j'en suis sûr que njiiɗa ko jinne. Ah, c'est pas de, en tout cas, kanko waɗi ancré pensée am. Gila nden ha jooni, après, voilà. Mboɗo yiiloo mo, so tawi aɗa jogii mo ngannduɗaa, gannduɗo, ha jooni mi yiyaani Fanta. Eywa, jooni noon, njehen Facebook. Aduna ko fotan toon. Min mbinnda toon. Avis de recherche. Fanta, mbaɗa kala no En tout cas, oɗon poti wallude mi heen. Mi yiya mo quoi. Sa yii mo, ma res mo. Ah, c'est pas, peut-être min njettodo ɗon. Peut-être min njettodo ɗon, mais en tout cas, mboɗo mi yiiloo Fanta dal. Tigi. Actuellement, holko min mbawi fadde projet o, tournée internationale et quelques concert aji mbaɗɗa ɗi fof ngartuɗa heen, mbaɗata heen? Ouais, bientôt, inchallah, min mbaɗi envisagé yaltinde des clips à travers projet o. Voilà, on a d'autres aussi projets waɗde ɗo concert à Dakar, inchallah. Mboɗo anndi an idoro ɗum ninde arde so Allah jaɓi. Voilà, et d'autres activités ɗi nganndanɗaa hoore ma min mbaɗa ɗum pour visibilité o ɓeydo yaade. E kadi waɗde no mbiɗa ni, promouvoir carrière o au niveau national et international. Voilà, ko ɗum ɗon woni faandaare amen oɗo saha. Hol jogiiɓe ma o saha? Oɗo saha, j'ai des potes qui sont derrière moi. Voilà, il y a mon DA, directeur artistique o. Voilà, il y a aussi des copains ɓe nganndanɗaa hoore ma minen puɗɗi ha jooni, ils sont là. Voilà, mboɗo waɗa ɓe saluer de passage. Voilà, kamɓe fof eɓen caggal am. Ok. Merci, min ngartu e question ngaji goɗɗi. Moïsa, Moïsa, a waɗi son NFE. Y. Keɗoɗen son, ngarten mbaɗen décortiquer, a nani? Ok. Des millions, des millions, des millions d'euros, des millions de CFA, des millions de CFA, multimilliardaire. Des millions, des millions, des millions d'euros, des millions de dollars, des millions de CFA. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi wonde. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi wonde. I need to in million of dollar. Mbiɗo Moïse Bodio, accanno ko dal. Hooram kadi mi gëmde avant mbaɗa gëma Allah. Mi fof mi wona multimilliardaire. Jiɗɗo wonde jour Allah waɗe titulaire. Hol yiɗɓe nadde armée, yiɗɓe wonde militaire? Hol yiɗɓe nadde armée, yiɗɓe wonde militaire? Waɗde rêve bonani, boni ko waɗde abandonné. So tawi ko jiɗɗa ko ne moƴƴi, goɗɗum hoore ma. Ma mbawɗi mo timmune ko piddema. Mes frères, woto hul, woto waɗ tâtonner. Ko boni woto waɗ miijo caggal goppuɗa ko yumma ma e baba ma. Mami puus hooram, so mi puusaak, so mi puusaak, mami puus hooram. Mami duus hooram, so mi duusaak, so mi duusaak, mami duus hooram. Légendaire Baba Maal wonano dañƴo, mais hannde arsugo mo ko dañi, arsugo force taxe Allah hoddiri a dañat, aduna waɗa pauvre, lakara waɗa riche, forde Allah huuɓi, hay goto ñifata, e forde Allah ñifi noon hay goto huɓata, gañe sene jogi noon hay goto dañata, bonande sene nafa noon hay goto moƴƴata. Mino ko mi jawte, ɗum ko min wi, mi yiɗa jenngude kono mi foɗani min wi. Mino ko mi jaho, jaho. Ko jimmi ko mi baɗo, baɗo. Ko jimmi ko mi baɗo, baɗo. Te force ko mi daño. Des millions d'euros. Des millions de dollars. Des millions de CFA. Futur milliardaire. Des millions, des millions, des millions d'euros. Des millions de dollars. Des millions de CFA. Futur milliardaire. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Fof e ko yiɗi. Neɗɗo fof e ko yiɗi wonde. Neɗɗo fof e ko yiɗi. Ɗon, kettuɗen kadi son gooto, to mbiɗa Bandi. A wona addu goɗɗo de. Tigi les deux sons. A wona addu goɗɗo de. Sa yi ngaddumi deux sons, bon, Dalida peut-être min na annda. Machallah. Kono aan ko jooni puɗɗiɗa, il faut kadi yimɓe mbatte ma haqqille no feewi. Kettuɗen son Bandi o, ngarten. Ɓe mbakku ɗo diin, mi waɗa ɓe signe, ko mi ciwo, mi waɗi ɓe signe. Waaga. Yo. Yandi ko kolele poti, moy so ari ɓe perta peti, mi tampini garanji te ko mi poti, caggal ɓe mbakka so mi ari ɓe ñantina. Waɗa ka kuina hokkam bis. Oh. Min jimi ko jis. Yandi ga min ko to wawi ko heddi ko tous. Ramono urane darene luɓiɗo dus mbay teganam mbiɗo mi hokka ɓe dos. Mi yilaki bës, min jimmi ko wadde ɓe bës. Kunkande suwi te feccani geej. Yandi ga job may fay, so ɓe mbaɗi on tal, min woto mon fay. Min ko mi bawnoɗo rap. Ha joni mbaɗa wawi rap, ko mi jano e rap, te force ko mi daño e rap. Hol gonɗo bondi? Min woni bondi. Mi waɗa ɓe rendi. Yijam mi yara ɓe mbi ko mi zombi. Hol gonɗo bondi? Min woni bondi. Mi waɗa ɓe rendi. Yijam mi yara ɓe mbi ko mi zombi. Bandi bi, bandi bi, bandi bi, bandi bi, min woni bandi o. Min woni wago o, boy. Min woni wago o. Min woni wago o, boy. Min woni wago o. Daraɗen ɗon, Dalida nani ko cukalel ngel wi, o wi, "Bandi bi, bandi bi, bandi bi, bandi bi, min woni bandi o. Min woni wago o." Ka noon woni bandi o. Waga. Ah, boy, noon, a famdiri wonde bandi. Non, bandi. Dalida, ko kalɗa hen? Nice, hein, c'est un son ego trip, aɗa andi minen, min jiɗi son ego trip. Goto fof wiya ko min o woni ɗo. Voilà, je trouve que c'est cool. Ko son baɗo nice, hein. Ok. Moïse? Ah. An woni bandi o? Woni bandi o, wago. Mbaɗa suusi kay. Non, holmo kalta ɗo? Ɗo, non, mi haaldanay e goto, ko ego trip, so wala mi weddima piguji seeɗa tan, mais haydara. Ah, non, mo ɓeyduɗa pigo o kay kalɗon? Non, certains, Mi addanta inde makko de. Non, certains soi-disant. Haalta mi waɗ ɗum so, mi waɗ ɗum, mi waxtaane ko dal. Non, so mi haali neno classe hakkam quoi. Nen, classe. Nen dañatno classe iri ni. Ah, aha. Kono accu mi acca ɗum so heewi, aha, peut-être on faami no feewi. Moïse, pourquoi mbaɗɗa choisir min woni bandi o? Min woni bandi o, c'est que ummiri ko inde waga. Andi tout le temps, statut am, actu am fof ko waga, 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 waga. Te sa nani waga tan firti bandi quoi. Mais wona bandi ko bandi jawno, walla bandi jaro, walla baɗo ko boni quoi. Parce que à chaque fois, hol sikkuɓe bandiyagal ko wadde ko boni tan, walla yarde, jawndiren ga ne 15 en. Min ngari mbimi no, waga wona wonde jawno, wona aussi wonde jaro, baɗo ko boni quoi. Bandi koye mayan, koye ɓernde aussi. So mi jogima ɓernam tinde, kadi komi bandi e banggue bindol. Parce que mbaɗa wawi bakirde mi wino mi komi bindo. Kadi mbaɗa winda bindi ɗi ganduɗa. An sa famani tan ma wino o ko ni wayi, ko ni wayi. Ɗum tagi mammi incarné. Non, mi windanto hooram. Donc ko mbindanmi o, holɓe ganduɗa e pamata. E mbaɗa min critique, mbiya an ka bandi ni comme ça. Min pourquoi pas mi waɗa incarné hooram ko mi waga. Ɗum tagi tout le temps mi waga, waga, waga. Ah, tigi. Son ma, mamin kadi heɗade o. Bon, mbiɗa ko goto fof e ko yiɗi. Neɗɗo. Kono aussi ko message mo ganduɗa ka baɗa. Ko message. Ah, goto fof no jogui mo ko ganduɗa ko woni choix, ƴewde ko yiɗi ko waɗa ɗum. Mais taw fof tan koye ko ganduɗa ene feewi. Holko ma inspiré ha mbaɗa goto fof ko yiɗi, an jiɗɗa ko des millions, des milliards, des euros? Ah, non, neɗɗo fof e ko yiɗi o. Ummori koye, comme ko mbimami nane o tan. Ko bambi, guila bambi wimo woppuram nde. D'ailleurs, wonno ko son o wiyatno Baba, mais wonano o beat. Mi pris son studio toon Sadel, mais on, ma Allah fa o waɗa ko wela, so son o welanimo tan, walla sa welanimo tan, o mixera son uji ma ni comme ça, o bonnat. Après, min pourquoi mi weddo ɗum, mi wiya mi waɗoya projet am, mi indira Olel, kadi mi waɗi hen on son. Kadi il fallait que mi waɗa lancé Baba message, mais aussi e kala jinnaɗo quoi. So tawi ɓiye ne yiɗi hunde bonani, o waɗani haydara ko boni quoi. Donc pourquoi pas an mbaɗamo hen soutenir. Te aussi wadde lancé Baba message pour yafanade mo, o, ko bonnumi o, mi ƴettinnomo e son, c'était pas normal, mais mataw mi kamno tan. Kadi min mboɗo yiɗi rap, tout le temps min jiɗɗo yewtere men welo fof addantami ko haala rap. Ma welo min pourquoi pas mi dañe des millions, des d'euros, des milliards de CFA et de dollars quoi. Inchallah, Parce que gëm gëm tan. So weli jomiraɗo, des millions, Amin, amin. des milliards, Ne yiɗa. concert aji kewɗi, Amin, amin. kadi international, Amin. concert aji kewɗi, kewɗi, kewɗi nanda partout dans Amin. le monde. Émission ko émission mo ganduɗa hande. Ɗum fof ne mbatti hen haqqille, ɗum noon à partir d'aujourd'hui, mbatte haqqille e Moïse, suka mo ganduɗa hande. Bawɗo ko watta ko juɗɗo ɗum, on mo watta rap no fewi, ne mbawi fadde men fannuji goɗɗi. Dalida kam mbiyata yo mbatte mo ko haqqille, parce que onon ko son uji makko tahi mbattuɗon mo ko haqqille, tawno ko watta ko machallah. Mawɗo heɗo ɗum, suka ne heɗo ɗum, te goto fof so heeɗima ɗum ma war kadi ko janggi hen ko heewi, ko heewi, ko heewi, ko heewi. Donc, Moïse, on te dit bonne continuation. Merci. Cukalel ngel kewi joni, ha, gande ɗum, konko heewi. Amin, amin, amin. Kadi mbaɗi waɗde lancé message goto quoi. Projet o waɗi disponible sur toutes les plateformes. Streaming légal et sur les plateformes digitales aussi. Le 24 oɗo yalti, njehen mbaɗe streamé, mbaɗon commandé, go fof haalen avis mum. Kadi rendez-vous bientôt e grand concert toon de Sadel quoi. Mowiza, so njehi YouTube o mon taw ɗum toon, inchallah rabbi. Dalida. Dalida, ça va? Ça va bien. Non, Dalida, si je te vois, mala yiyma, Dalida jeeteɗo hannde États-Unis, France, wadde carrière mum toon, machallah, parce que bon, so tawi yimɓe keɗima tan, ko ganduɗa ko woni musique ma, yimɓe paamata hen ko tigi on, o wonko woni e dow mum. Te ala andi neɗɗo so waɗi rampe tan, andi on o koko waɗi rampe. Mais après projet o, won goɗɗum ko kaɗeten walla? Ouais, inchallah. Tan jiɗɗa yaha ɓoy seeɗa? Inchallah, inchallah. Déjà, on est en train de travailler e affaire aji goɗɗi. Voilà. Projet o, c'est dans les bacs. Min jaltinimo 15 octobre passé. Voilà, koye promo o min ngoni ha joni sah, mais halɗani emin liggo e goɗɗum. Voilà, pour ɓeydude wadde promouvoir carrière o. Voilà, ɗi gandanɗa hoore ma yetto à un niveau goɗɗo, goɗɗo. Min mbaɗa ɗum, voilà, ara e banggue goɗɗo quoi, par rapport e écoute, par rapport e plateforme de télécharge. Aɗa andi joni musique ene waɗi évolué. Voilà, sa yaltini projet ma, joni goto fof kalten ko haala streaming, en kalta haala jeygol e CD walla ɗiɗon affaire aji. Voilà, on est en train de travailler sur les streaming. Déjà, projet o disponible Audiomack, YouTube aussi la même chose. Voilà, e site uji goɗɗi min koye liggade pour nannude toon projet ji. Comme ça, weeɓa affaire o saro e monde he, inchallah. Bientôt, min ngoni koye liggade hen. On est en train de voir les dates. Gandanɗa hoore ma, yimɓe fof mbaw tawtorede ɗum. Voilà, emin hen liggo avec le staff. Mi totta mon info, ko hesɗi pul, tawi onon bandiraɓe cuuɗi Fa Ndiaye. E ko ganduɗa ko woni projet ji mon e ko wawi wonde fof. Fa Ndiaye émission min e mon. Fa Ndiaye nana ara kadi e ko ganduɗa ko woni projet keso pul mo ganduɗa ko pour ɓamtare kala musicien. Ɗum noon paɗe ɗum, mamin gar avec équipe am, jontaɗo, mi acca noon haɗa yimɓe, so yimɓe, sa fuɗɗima tan, so ɓe nani ɓe jaaha ɓe guddiya, ko jontaɗo dal, ko jofta hen to. Mon gande ɗum, so weeli jomiraɗo, mi salmini kadi tous mes frères ɓe ganduɗa, mala golliɗo e mabɓe, inchallah, mon gandu ko ganduɗa ko woni indeji mabɓe. Dalila, à part musique o, holko mbatta? À part musique o, je travaille, mboɗo golla. Voilà, mboɗo liggo, avant ni, comment dirais-je, auparavant, j'étais étudiant. Voilà, mais joni mboɗo golla. Voilà, après golle ɗe kam, tout se concentre sur la musique. Koye musique he gonmi quoi. Dalida resi? Ah, pas encore. O Dalida ko Fanta, Fanta. Fanta, ouais, peut-être Fanta. Peut-être Fanta. Tigi. So tawi a yirtini yam mo. Ah. Ouais, ouais. Ok. Joni woppama juuɗe ma. Inchallah. Ɗum noon mbayɗa bandiraɓe. Mboɗo wiya, merci beaucoup pour l'invitation. Ça fait vraiment plaisir d'être là avec toi. Min jii ko mbatta ko. Émission ngaji ma fof ene ndewi lawol. Voilà, min mbima bonne continuation et bon courage. Voilà, franchement, golle ma ne peewi. Voilà, cakaw cakanam. Merci. A jarama, woni min plaisir no feewi, bismade kadi émission o no feewi. Mi salmini mo ganduɗa ko auditrice, walla mi wiya mo téléspectateur jeegowo no feewi, no feewi, no feewi. Pindi TV, debbo dari no feewi, woni Farmata Kane, walla mi wiya Farmata Souleymane Seydi Kane, mo ganduɗa machallah jinnaɗo gorko, woni Souleymane Kane, keptina no feewi to leydi Mauritanie. Windiyanke Pulaar, kono kadi daraniɗo kadi no feewi, ko ganduɗa ko woni Pulaar, saabi ha to wuuro mabɓe, e uddi toon école uniquement e sukaɓe janggo Pulaar, taw noon joɓata haydara, machallah. Souleymane Seydi Kane, Farmata, Mawɗo Souleymane Jamal Kisal wone ma, mi salmini woni mo gorko ko Moïse, holko mbaynoɗa e holko min mbawi fadde e ko ganduɗa ko woni ko fayi yeeso ko? Avant tout, a weltanama invitation. Ko fatte ko heddi o concert aji, e aussi projet ji goɗɗi garoyɗi bientôt. Mais en attendant, projet o yalti, nana Spotify, nana Boomplay, Deezer, omo wona Apple Music, Amazon Music e iTunes. Omo wona toon. Jeeya mbaɗe streamé, mballiro min quoi. Après ko heewi, ko heewi, ko heewi nanara. Te nouveau style musique goɗɗo nanara aussi. Parce que saɗa naati rap, yataw aɗa jogii style, propre style ma. Propre style mo ngannduɗaa aɗa anndi ɗum hoore ma, wona koye kaari njiiɗa walla koye goɗɗo njiiɗa quoi. Hamin liggoo heen no feewi, te ɗum min njiɗi waɗde incarné yimɓe. Rendez-vous bientôt. Mais concert ɓurɗo waɗde confirmé o dal ko Sadel tan. Bientôt. Ah, amin njiɗi de. A waɗi invité grand ma Dalida. Aha, kay. Kamɓe fof, a arnooɓe noon nane ɓe, kamɓe fof, aan hoore ma invitama. Tigi. E wonɓe ɗo ɓe fof invitama. Inchallah. Merci beaucoup, Moïse, waɗde mon disponible arde kadi ko nda ko woni émission min e mon. Merci, Dalida. Galle o ko galle ma, machallah. Mi salmini mon frère, le Dangrodi Moussa Niang. En calmini kadi fansuji ɓe ngannduɗaa tout le temps nani dari darnde tiiɗnde, Ibrahima Mboup, gorko mo Sinthiou Bambambe, mi salmini, mi juurima, mi weltima no hantini. Ɗon tigi calmintimi Aliou Bah, Bappulo Jeeri, walla mi wima Gabriel Bah, mi salminima, gorko mo Tambacounda. En calmini kadi Ibrahima Niang, Niang Baalo, on mo ngannduɗaa woni Chéri Kiné. Ibrahima Niang, jamane kisal wone ma, yidde ma e yam, korso ma e yam, tiddinde fewde e yam, e kala, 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 kala. Allah jogii jobri, yo Allah yoɓe ɗum noon, denndaangal ɓe ngannduɗaa tout le temps nana mbatti haqqille ko ngannduɗaa ko woni émission watta salminaama no feewi. Ɗon tigi calmintimi Samba Dia, to ngannduɗaa to woni to Waali Jantal, mi salmini, mi juuri mum. Mi salmini aussi mo ngannduɗaa woni Siré, mi salmini, mi juuri mum no feewi. Mi salmini kadi mo ngannduɗaa kadi ko bañiraaɗo gorko, ko moƴƴo kadi ko tedduɗo, jeyaa to ngannduɗaa to woni to Jowol Mauritanie, o wiyetee ko Mamoudou Wele. Mamoudou Wele, mi salmini, mi salmini France naaɓe kala e kuuɓal. Ɗum noon, banndiraaɓe, ko ɗum wonno émission men min e mon. Ɗum noon, wiide mon kadi bonne et heureuse année 2023. Ɗum noon, émission min e mon kadi e mbaadi kadi keewɗi, keewɗi, inchallah, mon njii ɗum ɗo e Pin TV, meilleure chaîne o mo ngannduɗaa ko njiɗɗon ko tigi addata. Ɗum totamo rendez-vous ko ɓooyata so weli Joomiraaɗo. On jaaraama e kettugol. KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jokli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma.